weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to ñaabina to jawaldi to gurel cooga to hijadia tampidaro to atena to bourgoudona boubou awdi turfi awdi to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beylel gawdi wurna e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie poste police goto tawateɗo to yaltirde wuuro Elek to banggue funnangue yani aseta hanki o policier goto wasi hen fittade mum to leydi Sénégal Macky Sall yettima aseta hanki yiiɗo to Ceneba nayimo toon ko yettinde duwawuji duwanade jaltugol aduna gonnoɗo 8e khalifa général mo Ceneba to leydi Mali jagolgal kalfinaɗo ko fate jangde leydi ndi o yeddi ha sore ladde oɗo kabaru fenade cariɗo eɗo saaha joni e nder réseaux sociaux ji hollide tigui wonde catala bitegal kames koko waɗata annulé dendagal kawguel baccalauréat baɗiguel hikka guel to leydi Burkina Faso Pascal Zaida ko goto e mawɓe société civile o teɓama guila aljuma omo tawe nder kasuji e mbadi garde à vue to leydi Côte d'Ivoire neɗɗo gaddano tawaɗo ne wonde fièvre Ebola yitama e nder leydi he taw ko guinenajo woni koko yite cas importé to leydi Nigéria fedde joguitiɓe taw ko seɓɓitiɓe isayankoɓe mbaɗi jangu mum e yahannoɓe julɓe yahannoɓe ziyara ko famli kala no gasi ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittade muɗum to leydi Kenya police waɗoɓe patrouille fate kuulala hirtollero ɓe jooɓima pittaɗi e tidiaji ɗiɗi ɗum woni mette mawde wonande population keñanaɓe to leydi Afrique du Sud goto e galleji Nelson Mandela tawateɗi to zone Bourgou wattama e oɗo saaha joni hôtel luxe kabaruji men to Madagascar hoolejo leydi ndi galle hoolejo leydi ndi tengtini tigui habaru wonde tigui kanko hoolejo leydi ndi ma wat jillu makko e mayirde lewru août gonɗen ɗum to paari wa lamorgo wala fendo bisimilla moon ketki kotodirte joni jañoɗen. battake majjere giɗo Allah jiituɗo oɗo hen jiyaɗo Allah biyeteɗo Alassane Demba Diop gannoɗo andirede Mamadi taw ko jeeyaɗo toon to cuuɗi meɗen Magama cuuɗi men Magama noon woni koye lappol palol Dande Maayo to banggue Mauritanie omo fota yarude oɗo saaha mo gonɗen duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ha fayma duuɓi capanɗe jeetati kanko noon o majji ko gila a 1981 o wonanno ko toon to leydi Côte d'Ivoire wuuro wiyetego Dembe nden wo iwino ɗon waari ha to Bokke omo faati toon to Mali waari ha ɗo Gare Mali ɗo omo wonde sehili makko aɓe paati toon to Magama ko ɗon o majjiriɓe gila nden noon ha oɗo saaha mo gonɗen kanko oɗo hen a jiyaɗallah biyeteɗo Alassane Demba Diop ɓurandirede Mamadi ha oɗo saaha mo gonɗen o yiitaka taw kala noon bawɗo yiide neɗɗo ciforiɗo dani hen yo jokkodir eɗeɗo hen tonggode leydi France 00336 17 76 00 34 kawrata ko goto e sukaɓe makko biyeteɗo Mamadou Daouda Dioba walla ha joni numéro leydi France mbatta ko 00337 53 67 60 46 kawrata koye biyeteɗo Abdoulaye Daouda Dioba goto e sukaɓe makko walla mbaɗa numéro leydi Côte d'Ivoire 00 225 01 40 74 65 55 kawrata koye biyeteɗo Oussou Mama onne kadi ko goto e sukaɓe makko walla mbaɗa 00 221 78 225 56 61 walla mbaɗa numéro mo leydi Mauritanie 00 222 20
20 69 70 20 kawrata koye biyeteɗo Daouda Diop musidɓe tedduɓe eɗen kala eɗen mbiya yo Allah hollida yettindo hen bataki o ko biyeteɗo Mamadou Daouda Diop ene wonde Abdoulaye Daouda Diop taweteɓe to leydi France. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala bawɗo listihara laaɓaɗo lolngal moƴƴuɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra rafiji rewɓe e rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy en yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe resede e worɓe ɓe arsigaji mumen uddi ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 1 rafin yaltayma ha laaɓa fannu keddiɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahlidi hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe makko wonde o heeɓi leɗɗe kesi pulla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo kiliyal makko tawate ina siroji noon ko wonande ɓen worɓe ustoraɓe goragu e ɓe men yiwmen moƴƴani e yawɓe yitade koye men woni ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sy ene jogui base mum to leydi Mali ene tawe toon miñi kono wiye ceerno Samba Sy numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 kanko ceerno Djiby Sy base makko ne tawe nder naction légal Nittek numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko kadi noddirguel ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addor nokku to waɗiri le safaruji mum omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe me kala saaha ne donki hebdemo yo jomum waɗ insisté waɗitoro muñal tan ma hemmo ko hewrede wona salede notade ceerno Djiby Sy komo Allah hande luɓiri gandal mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 15 lewru juko hitande ujunnaji 2020 kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men to leydi Libi pudleydi Liban puddorɗen e subaka hande o e ndera wuro witengo Teleyta tawatengo e ndera région biteɗo Akkara ko camion citerne kañum fetti toon fettande musno no feewi jamma beddo ɗo o ñande jamma asete ina wiyata aleta gonɗen hande o 15 lewru jukko hitande ujunnaji 2021 croix rouge tawa ko tawateɓe ndera leydi heɓe koliri tigui famdi kala yimɓe nogas mbasi hen pittali men 60 wonɓe mbarmi hen barmanɗe musno no feewi ɓe kolliri noon dendagal mayɓe ɓe kala ko sumɓe ha koñi hay goto hen ala bawɗe yebtinede e ndera 60 gañiɓe kadi ɓe kolliri dendagal ɓurɓe tampude ɓe kala ndondama nawama to hôpital régional tawateɗo ndera ndeɗon falde ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Haïti paaɗena leydi Haïti noon yerɓino ñalawma hanki o yerɓande musno no feewi nden yerɓande noon ɓeyte mum ene qime ha 7,2 sur échelle de Richter nden yerɓande noon saabinoma tigui ha yimɓe hewɓe mbasino hen pittali men temedde tato e yimɓe jeetato ɗum woni bilan mayɓe fuɗɗiɓe yitede fodde te ujunere temedde jeetato neɗɗo kadi woni ko windata gañiɓe kuɓeje kewɗe kadi derguitima hen ha e alede hande o noon teskama tigui e kala nokkuji saaha kala e kala nokkuji ne waɗa ko wiyete réplique woni tigui wonde to leydi dilli haysoko dillande tokosere no feewi e oɗo saaha joni noon hakkillaji mabɓe kala kamɓe aytinaɓe woni tigui koye souvenir moɓe jogui souvenir musɗo no feewi moɓe kemno hitande ujunnaji 2 nder leydi ndi yerɓino yerɓande musde no feewi ha kene ɓuura temedde 2 ujunere neɗɗo wasino hen fittade muɗum
koto leydi Afghanistan paaɗen taliban en ko sebbitiɓe tawateɓe oɗo saaha joni nder leydi Afghanistan tawa kadi ko heptuɓe doga e guure ñalawma hande o ɓe keddorno ko guure ɗiɗi woni ngoɗo wuuro witego ngoɗo tono wuuro witego Jalalabad e wuulo Kabula ɗena guure ɗiɗɗe kala e oɗo saaha joni ɓe kefti ɗum ha laaɓi tawte juuɗe mabɓe wuuro Jalalabad ngo noon wuuro Jalalabad ene tawe tigui to funnague leydi ndi kañum woni capital province nango région biteɗon Nangar ɓe kefti wuuro ngo noon subaka hande o ko ɓooyani ko kadi en keeɓi kabaru wonde ɓe naati e nder Kabul e oɗo saaha joni dendagal frontiére uji natirɗi Kabul kala ndeme natirɗi Kabul kala e oɗo saaha joni e ɓena mbaɗi encerclé wuuro ngo wonde tigui wuuro ngo eɓe mbaɗi ɗum encerclé ɓe cuwa nadde ha e nder wuuro ngo eɓe paadi tigui ko fate yamirore mawɓe mabɓe hollirama kadi e oɗo saaha joni ko kaldigal tigui woni hakkude mabɓe e laamu ngu saabu laamu ngu holliri yidde mumen kay ko wasde tigui mde fiyande wasa huɓɓude e hakkude mabɓe waɗi ko wiyete tigui transfert du pouvoir taw ko d'une manière pacifique woni tigui laamu ngu itta tigui laamu ngu e juuɗe mumen ha laaɓa dokkitaɓe kamɓe taliban e oɗo saaha joni noon ko ɗum ngal kaldigal woni e haalde hakkude mabɓe e ɓeɗon wiyete hakkude laamu ngu e taliban en hollirama noon dendagal ɓen gollotonoɓe e nder ambassade dowlaji dentuɗi Amérique tawateɗo to Kabula lamorgo leydi ndi kamɓe kala e oɗo saaha joni ɓe mbaɗama évacué ɓe nawama to boowal laaɗe diwaji ngal Kabul lamorgo leydi ndi ɓoyata tigui mabɓe jaltine leydi ndi hano hannirtini kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen gatte dongre Afrique koto leydi Mauritanie puddatɗen jen ha to Elega aseta hanki o sanga wendoga ko poste police tawateɗo tigui sara wuuro Elega ko banggue funnague yaltirde wuuro Elega ɗon poste tawate poste policier noon hollirama tigui poste o yani policier goto wasi hen fittade muɗum kanko poste ngo noon saabi janggol makko ko caggal kayde ƴiwonde hewde ndiyam yadude keneeli porɗi no fewi jani toon mabɓe ko ɗum saabi oɗon tana hollirama noon e nder ndeɗon fande Elega guure kewɗe tawa kadi teskima tigui ɗi wonto mom yadungo e hendu kuɓɓi taw ko hewgo ndiyam no fewi kuɓeje kewɗe koɗanɗe kewɗe ɗe tiiɗa noon dirguitima hen ko noon kadi caaleji kewɗe mbeɗima hen jaade hendu e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗɗen jagolgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi woni Sidi Wulza Hafa o waɗino hewade kala kikiɗe alkami aseta hanki o kikiɗe o holliri tigui e nder leydi he ko ujunnaje 2.4 e jeetato neɗɗo kolkisano tumanoɓe yato gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon hen 2.6 tawama e jaati ko fiɗaɓe corona e nder ɓe cellaɗoɓe kadi hen 2.20 kepti cellal men paati galleji men yimɓe ɗiɗo kawrela diallen teska noon ɗeɗo balle kala ko fate waso pittali men e mboroso coronavirus fuɗɗima jippade hano hannirta ni e nder leydi heɗen mbiya tan yo Allah nawru ɗum caggal hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe ndenka e kisala wuuro Nouakchott ɓe jiiti ɓe pifti kadi ha sori radde réseau taw ko réseau wuyɓe mawɓe ɓe hinde braquer uji fedde nde noon ko sagataɓe joyo koɓe tampinoɓe wilayaji tati tawateɗi nder Nouakchott kala ɓe teɓama tawa ɓe kewi hutorade kamɓe wuyɓe ɓe kewi hutorade ko werlamo hinde taxi ɓe jogui ko arme blanche guila e labɓe ha e jasiji soɓe jolli yimɓe walla ɓe potti yimɓe lawol ɓe kefta dendagal ko jogui guila e haalisaji mumen ha e téléphone aji mumen ha e cuɗari mumen e montre uji mumen e gueɗe jogui kala ɓe kefta e oɗo saaha joni noon fedde nde kala koɓe sagataɓe joyo kamɓe joyo kala ɓe teɓam eɓe tawi juuɗe dadiɓe ɓe nangga noon ko ñande 1 lewru jukko gonɗen ɗon ɗum hen nayo teɓa ko nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie jettowo joyoɓo o noon teɓa koye lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou e tolno wuuro witego Chami ko ɗon tigui police wimo tepa e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe police o noon holliri caggal nde gayne mabɓe losgoji ha laaɓi ma wattuɓe e juuɗe justice ko justice ji taƴantaɓe visage mabɓe faade kaso mawɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollediɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andi ɗumen ko fate bulletin de santé leydi Sénégal ko fate oɗon mboroso coronavirus ɓe kolliri noon e nder waktuji 20
nogas nayi cakkitiɗɗi ujunnaje tati e temedde nayyi e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗi neɗɗo o kol kisano e hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo tawama e jaati ene mari moroso coronavirus e nder ɓalli mumen toɓetama to banggue pourcentage ene holli tigui e nder temedere kala hen 3,61% ko fiɗaɓe moroso corona e nder ɓen temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo fiɗaɓe hen sappo e jeeɗiɗi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi taw ko toñaɓe tawa e jaati ko fiɗaɓe temedde ɗiɗi e capanɗe nayyo e jeenayo heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda toɓe ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe kadi hen temedde nayyi capanɗe hen temedde nayyi nogas jeetato kefti kelal mumen hano hannirta ni capanɗe joyo e jeeɗiɗo en tampi sanne ma ballite to banggue fofago sappo e tato ɗum woni ko hawri ladial tuggue hanki faade ñalawma hande o e oɗo saaha joni noon leydi Sénégal ene yaara dendagal winditiɓe doggol coronavirus ko capanɗe jeeɗiɗi ujunere ene fayi temedde jeegom capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeenayo e nder hen noon capanɗe joyyi e tati ujunere e temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeegom ɗum woni ko hawri ladial leydi Sénégal ñalawma hande o kadi eɓe jogui sappo e joyyi ujunere temedde ɗiɗi e neɗɗo goto wonduɓe mboros coronavirus tawteɓe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Ceneba ko yurmini hulɓini Allah ɓuuri hulɓinade waɗi hanki to Ceneba noon yeeso galle khalifa général mo Ceneba waktuji seeɗa ko adi garala Macky Sall hoorejo leydi ndi tijjanoɗo toon ko fati kay e yettinde duwawuji muɗum caggal jaltugol aduna gonnoɗo 8e khalifa général mo Ceneba ko chauffeur goto domnanɗo ɗo werlamo hinde 4x4 marque Ford taw ko couleur bleu escabe matricule mum ko AA 371 EC kanko chauffeur o noon ko patron makko ko architecte gollotoɗo to pôle taw ko architecte gollotoɓe to galle hoorejo leydi ko kañum tigui jeeyi on oto ko chauffeur muɗum caggal nde oto makko noon nde o yettini oto ha yeeso galle khalifa o gaari oto makko caggal nde o yalti oto he o ƴetti chaise ne woni damar galle ɗo jooɗe chaise ko ɗon tigui o wasi fittandu makko ɗon o wasi fittandu makko waktuji seeɗa tan ko adi garala Macky Sall hoorejo leydi ndi goski makko noon ƴettama ɗon tigui nawama to morgo mo hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène tana o noon mbiɗen waɗi ko yeeso gouverneur e yeeso préfet mo diwan o kala eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni koto Ceneba keddoɗen Serigne Baye Assane Seck ko 9e khalifa général mo Ceneba tawi kadi ko neɗɗo jiɗɗo tigui ha woni gonga Macky Sall hoorejo leydi ndi ko adi kay komo wona khalifa teskama noon ñalawma hanki o bismima sehil makko hono Macky Sall hoorejo leydi ndi to galle khalifa toon to galle makko to jippima toon tigui o bismima toon Macky Sall hoorejo leydi ndi tawa addi ɗum toon ko yettinde duwawuji mum jaltigol aduna gonnoɗo 8e khalifa général hono biyetenoɗo Serigne Baye Abdourahima Seck khalifa o noon hesɗini tigui cehitini gilli muɗum e cehilagal mum hakkude mum e Macky Sall hoorejo leydi ndi o holliri kadi omo heddi ha joni e ɗoftude e yaadude e miijoji moƴƴiɗi Macky Sall jogui wonande kay leydi Sénégal caggal nde Macky Sall ummi toon yidde yaade kay o rokkiri ɗum souvenir baɗɗo fayida no fewi mo hono mum weeɓani saabu o rokki Macky Sall course joɗɗo o rokkimo kadi deftere Qur'ana ngarɗude wondude e sajjade wande fayida no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sukaɓe ɗiɗo rewɓe funeɓe tokkosɓe famduɓe duuɓi no fewi yaroɓe duuɓi sappo e tati kamɓe ɗiɗo koɓe funeɓe kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe keeɓi kawguel mabɓe baccalauréat hitande hikka nde e nder jokoli leydi Sénégal kala ko teska noon ko kamɓe woni ɓurɓe famdude hebde duuɓi kay hebde guel ɗon kawguel biteguel baccalauréat kamɓe sukaɓe ɗiɗo ɓe foof noon ɓe keeɓi bac mabɓe ko bac scientifique kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe mbiɗen ko funeɓe ɓe jeeya koye leegal bitegal to leegal yembel ko toon tigui woni toɓe jeeya jinnaɗo mabɓe noon ko jaaɗo retraite holliri tigui wonde kamɓe sukaɓe ɗiɗi kala e saaha nde mbaɗanno C1 tawama tigui hakkillaji ɗi ne peɗɗiti no fewi ko ɗon ɓe diwnaɓe nawa ha 4e année caggal ɗum kadi hollirama ɓe diwnama kalasuji kewɗi haaɓe mbawi yettinede kayito classe terminal woni classe mbaɗeteɗo kawguel ɗum noon Allah rokkiɓe fattangue ɓe mbaɗi hitande hikka nde kawguel guel kamɓe ɗiɗo kala ɓe keeɓi guel ɗon kawguel
jaynde RTS yehi tigi ngaɓi koyɗe mum ha to galle jinnaɗo to ngam yideɓe waddeɓe félicité e duwonadeɓe holliriyama noon kamɓe sukaɓe ɗiɗo funeɓeɓe hen goto heeɓi tigi moyenne muɗum e mathématique ko 16/20 keddiɗo heeɓi ko 15/20 e mathématique woni to banggue hiiso eɗen mbiya tan yooɓe jogoro ɗum jamma ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sa joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paden jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aade ɓañini communiqué mum tongode 1.3 ko fate morosa coronavirus ona communiqué noon ko aseda hanki kiiɗo kirɗo ɓañini ona communiqué holliri tigui e nder jokri leydi he kala ko ujunere e 1.9 neɗɗo kolkisono e nder holkiso he noon hen yimɓe jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe hen jeenayo kepti cellal men paati galleji men hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi hanke nder leydi he ɓe kolliri kadi leydi ndi ne jogui 16 mo neɗɗo tinaɓe wonduɓe mboros coronavirus taw ko antirɓe nder cuuɗi cafrirɗi e nder hen noon hen joyno tampisanne ma ballite to banggue fofango ɓe kolliri kadi mambalteɗo banggue fofango hen jeeɗiɗo ne tampi mambalteɗo banggue fofango ɓe kolliri 56 neɗɗo wonɓe wonduɓe coronavirus ɓen musaka no fewi tawate ko nder galleji men ko hen keɓata safruji men hano hannirtini e oɗo saaha joni leydi Mali ne yaaray 19,992 fiɗaɓe hen 19,1 neɗɗo kefti cellal men 294 ɗum woni ko hawre ladial ha joni ko leydi sen leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo jangde nder leydi ndi o holliri tigui o yeddi ha sore ladde e oɗo saaha joni kabaru cariɗo no fewi e nder réseaux sociaux ji tawateɗe e nder leydi Mali tawa kadi ko kabaru mo laaɓani woni ko witte woni kabaru mo laaɓani witte ko fake news ona kabaru noon ko wiide kay wonde ceetala bitengal kammesa waɗi koko waɗata annulé dendagal kawguel baccalauréat banguel hitande hikka nde kala kanko jagagal ngal noon holliri tigui en on kabaru ko fenade woɗere coyi ɗum noon ko kabaru mo laataki koko wiyete tigui fake news kewɗo waɗede kala saaha e nder jayɗeli local walla e nder réseaux sociaux ji o haɗan ɗon tan o holliri ngal ɗon ceetala bitengal kammesa ala ndimago wadde validé walla annulé ko fati e ɗiɗon ko guel ɗon kawguel biteguel baccalauréat kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Nigéria paɗen seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e dow lawol tawa kadi ko nder région biteɗo région mo plateau ɓe jooɓima pittali nogas e ɗiɗo neɗɗo taw ko jambureɓe ko aseta hanki o dadiɓe leydi ndi gaddi nogas e ɗiɗi goski waraɓe to morgo hôpital diwan on poste porte parole dadiɓeɓe noon holliri tigui wonde nde ɓe nani wulango ko ɗon ɓe mbawi notitade hen nde ɓe notiti noon ɓe tawi tigui fodɓe nangui 11 neɗɗo e dow nde ɗon falde e dow lawol lokkuto wite Rokoba e nder région mo Diossa tumaɓe kay jeeyati koye ɓen fedde seɓɓitiɓe tawa kadi ko diine Issa yankoɓe jeeya woni tigui milice chrétien kañumen mbaɗi nguɗona jangu e teska tigui nder région de plateau e kala saaha pelɓodiral hakkude julɓe e Issa yankoɓe ene kewi wadde ha waɗa wargoji baɗini hennene dendagal julɓe waraɓe kala noon ko délégation woni convoi ɓe jahanno tigui ko ziyara Allah mbiyana Dakar ɓe jeehanno kamɓe ɓe jana e lawol ko ɓe hen nogas ɗiɗo mbasi pittali mumen koto leydi Burkina Faso paɗen Pascal Zeyda ko goto e mawɓe société civile mo leydi ndi o wiyama teɓ noon e oɗo saaha joni omo tawe nder kasoji ko kanko woni hoorejo catala biyetegal COP noon woni président des coordination des organisations des sociétés civiles pour la patrie ko ha e nder galle makko noon ko toon tigui ɓe tawi ɓe aftoyimo ha e nder galle makko ñande aljuma ɓennuɗo ɗo ɓe dumbimo e nder kasoji o nanguira noon ko tumede kay ko wiyete tentative d'atteinte à la sécurité de l'état wonde kay yinnode dillinde leydi ndi e saaha wanno conférence makko de presse e nder conférence he ɗon o suuti konngudi musɗi no fewi konngudi ɓutti musɗi faade e laamu ngu o joofima fiɗinde noon faade rokka marka Christian Kabouré hoorejo leydi ndi o suuti mum konngudi musɗi no fewi ha tengti noon ko fate janguji baɗoji e kala saaha yimɓe wasoɓe pittali men o haaɗan ɗon kadi o haali ko fati kay e oɗo saaha joni ngabbugol cogguji woni prix ji gueɗe ɓurɗe hato jinede e nder leydi he o ñiŋi laamu ngu no
fewi ha tengte rok mat Christian Kabouré holliri tigi wonde wawa addade leydi ndi o holliri namdi non e nder conférence he wonde yimɓe ɓe poti ko wadde soulèvement woni tigi feññi wadde tigi filñitare ngama ittude ɗeɗona gueɗe ko ɗum saabi noon o wiyama teeɓe e oɗo saaha joni mo tawe nder dumbirdu ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Côte d'Ivoire paɗen aseda hanki o Pascal Afingessa ardima batu taw ko batu landa FPI ta nguna batu noon ko réunion extraordinaire du comité central du FPI ɓe mbaɗi batu ngu noon koto siège landa ka to Abidjan lamorgo leydi ndi saabi batu ngu noon ko yidde ƴettude peeje heblanade kay ko fate miijo Laurent Gbagbo ƴetti oɗo saaha joni gam yidde yaltude landa ka ha laaɓa e tafoyde landa muɗum e tafoyde landa mum kanko Laurent Gbagbo noon o holiri tigui o haali dade dow wadde kayo yidde makko ko yaltude landa ka ha laaɓa tafde landa makko taw ko landa ka o jeeni hoore makko beele mo wawa sertude ha laaɓa ewɗo biteɗo Pascal Afingessa e wondude e oɗon mennoɗo wonde joom suudu makko biteɗo tigui ono biɗo joom gonnoɗo joom suudu makko mo séri e oɗo saaha joni noon ko yidde makko o tafde landa makko tawa ka landa ko kanko goto jeyɗuma ha joni ko leydi Côte d'Ivoire keddoɗen aseta hanki o 14 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go laamu leydi ndi e ɗemgal Pierre Ngou Demba jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadeɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti neddo gadano gonduɗo e ngello rafi oɗon boroso biteɗo fièvre Ebola rafi Ebola noon yitama neɗɗo gadano tawa ko nder leydi Côte d'Ivoire ene teska ko leydi waddude keerol e leydi Guinée Conakry noon wondude e oɗo sakala e borosa biteɗo Ebola rafi Ebola noon yitanom toon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo woni gonɗen ɗo kadi rafi o fuɗɗima artude e nder leydi he haysinno kala saaha ɓe pool rafi on arta e oɗo saaha joni noon on rafi neɗɗo gadano yitama e nder leydi Côte d'Ivoire kanko jawɗa rafi o noon ko guinenajo o ummi koto leydi Guinée omo yara duuɓi sappo e jeetati nde o tewtuma tigui koye on boroso woni échantillon ƴetta e makko nawa to institut Pasteur analyse uji mbaɗa hen tawa e jaati ko boroso Ebola o wondi e oɗo saaha joni omono joña e nder hôpital uji taw ko nokkuji to yimɓe wonduɓe e rafiji jawɗi rabde cafrete hono jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade leydi ndi o waɗi erango Pierre Ngou Demba o waɗi erango faade leydi kala nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe no fewi ɓe gartira hakkillaji mabɓe kadi ɓe ganda oɗo ka koko wiyete ka isolé kadi ko ka importé woni ummiɗo caggal leydi saabu on suka debbo ko ñande sappo e goho lewru jukko gonɗen ndu o naati leydi ndi tawa ummino ko nokku biteɗo Labé noon en tawe nder leydi Guinée Conakry e oɗo saaha joni mo tawe juuɗe safroɓe ñalawma aseta hanki o kadi kikiɗe laamu ngu woni gouvernement ɓe jooɗima jonde woni jonde dia ha ñalade conseil des ministres e gardugol hoorejo jagorɗo leydi ndi hono biteɗo Patrick Achim nden jonde ɗon ko yidde ƴettude peeje kayi ko fate haɓade kayi oɗo ƴettude peeje haɓade oɗo boroso biteɗo Ebola ɓe kolliri noon leydi Côte d'Ivoire ene jogui vaccin ji mum ha timmi ko fate oɗon boroso biteɗo Ebola maɓe ñakku dendagal safroɓe tawateɓe nder suudu safrinde oɗo suka debbo tawate maɓe mbaw kadi ñakkude dendagal ɓen dadiɓe halfinaɓe nden ka ekisala keeri leydi Côte d'Ivoire kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara senno mima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Kenya paɗen ko mette mawde tawte e nder population leydi Kenya ha tengti nder lamorgo leydi ndi caggal kayde sagataɓe ɗiɗon miñiraɗo e mawniraɗo taw ko étudiant mbasi pittali men ɓe mbasi pittali mabɓe noon koye juuɗe police waɗannoɓe patrouille ko fate renoɓe kuulala hirtolle ɗo ɓena étudiant ji ɗiɗi noon ɓe nanguino tigui ko wasde hormade kuulal hirtolle ɗo e ɗo saaha kala leydi ndi woni koye kuulal hirtolle ɗo tuggi 22 heures woni 10 heures jamma ha subaka ɓe nanga noon ko caggal ɗino waktuji ɓe nanga noon mbasi pittali mabɓe e juuɗe police o police noon nawi goskiji mabɓe tamorgo tawateɗo e nder hôpital goto e nder leydi he ɗum noon woni mette mawɗe no fewi wonande population ɗiɗo wargoji ɗi police waɗata e kala saaha e oɗon population leydi ndi ɓe kolliri kay police foti ko rende ɓesgu wona yoɓade pittali ɓesguji leydi mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara senno mima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Afrique du Sud paɗen e nder Johannesburg lamorgo leydi ndi e galle Nelson goto e galleji Nelson Mandela menaɗo wonde horeji leydi ndi goto e galleji makko tawteɗo tigui taw koye galleji ɗi o honno hitande ujunnaji ɗi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati woni 1992 ha 1998 goto e ɗiɗon on galle mo honno noon e oɗo saaha joni galle o fewnitama ha wayno jaam o garɗitinama hawo yaade jamanu galle o wattama hôtel taw ko hôtel de luxe on hôtel noon taw saabi waɗi ɗen golle ko fondation Nelson Mandela kañumen mbaɗi ɗen golle
paydindo no feewi ona hôtel noon e oɗo saaha joni ɓe kolliɗi tigui dendagal golle ɗe kala paari mboyata tigui ma hôtel o uddide damme mum jaɓɓade kileneɓe mum gam yidɓe yedde kay arɓe jippade nder oɗon hôtel taw ko galle mo Nelson Mandela neɗɗo dowɗo no feewi jiɗɗo jaam gardinoɗo leydi ndi ona hôtel noon ɓe ini ɗum ko Saint-Sierra Mandela koto leydi Madagascar udditen kabaruji men to leydi Madagascar gila aseta to leydi Madagascar no gila aseta hanki gila aseta hanki noon waɗama lamorgo leydi ndi waɗi ko galle lamorgo leydi ndi waɗi confirmé woni tigui ɓe tengtini wo godgol on habaru puɗɗiɗo yaltude kay wonde hoorejo leydi mabɓe biteɗo André Rajoelina ma waɗa jillu mum e nder Paris lamorgo wala fendo guna jillu noon mawo tigui mo tijja toon tigui to Medef ñande nogas joyi lewru juillet ndu gonɗen ɗo ñande nogas jeeɗiɗi kadi mawo joddo kanko hoorejo leydi ndi hono André Rajoelina mawo joddo e Emmanuel Macron hoorejo leydi France siftinde noon oɗo saaha kala tekkerene surka no feewi hakkude Antananarivo woni lamorgo Madagascar hakkude mum e Paris lamorgo wala fendo guila kaye ɓena yinnoɓe derguidde laamu oɗon biteɗo André Rajoelina yinoɓe wadde coup d'état tawa e nder ɓen yinnoɓe wadde coup d'état ne tawe hen yimɓe ɗiɗo taw ko Français naɓe nationalité Français naɓe guila nden noon tekkerene luuɓe ene surka hakkude mabɓe ene yakora noon e nder jillu ngu kanko Emmanuel Macron so joddima e nande makko biteɗo André Rajoelina maɓe mbaw tigui jewtude peeje ɓe jewtide ko fati e nden toɓɓere no jaam e kisal artiri hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.